A ko enen ɗum ɗo min mi wullitotaako. Aya kana wowlano yaawoya. Accayno hakkundeeji meɗen. Kono si mi immaaki mi darii fii njeddi o. Anndi, si mi immaaki mi darii fii o, o woni danger go kadi bar nder ɗo. O ɗo hunde. Kono fii ko hunduko am, min miɗo anndi min mi ɗumannaaki ko. Ya langarde. Ya mi tawulinanani, s'il te plaît. Ko tawulinanani. Habbi. Si fala ko wadde mina mo watta. Habbolin, acci a tellano ma. Kono faala mi haalirane. Ça fait combien de temps mbi mi haalan ma ko mi faala ko. Nane fii sa ala. Si, na fii sa ala, sa ala wona ala. Ɓay tun hiɗa mari a sali waɗugol. Combien de temps? Combien de temps? Ko wonde mi habboto ma. Ñande be ñande habbolan, habbolan, habbolan. Mi hendaaki o ton, mi yaali parcelle on, mi yaali na, ayde nan la, si parcelle ɗin si jonna goɗɗo plan suudu. Combien de temps mi habboto ma hakkunde ma e Allah? Et puis la landi ma kadi 5 millions fii besoin ji an ni, hay ɗum mi hendaaki. Et puis la ko ɗum ɗolle ɓuri fanɗugol. Ko ɗum faala? Besoin ji an ni nga waɗaali. Mo yiɗo, yiɗo Europe. So haalani on tigi ene nene baaba yo may lufti ɗon. Diaspora o fero o. Oh, a ñaŋa, a ñaŋa, a découragé la. Mi sikkaano ko nii non. Mi sikkuno si mi haalaniima huunde, a jottaako, a darotaako han huunde nden waɗa. Ko ɗum koy. Min ndi koy ko an. Avant tout d'abord, je suis ton mari. Ko mi moodi ma. Na wande ko a moodi am, mais mi wonni ko, ah, mi roki, c'est trop, c'est trop. Ta ala, wona ala, mais a mari a sali waɗugol. Allez, s'il te plaît. Na, allez, s'il te plaît. Non, non, andi an a ƴawnela o chanson. Andi kiɗa andi chanson an o ko ƴawo, a faala mo memmingol. Parce que si mi dali kama ko maɗa, ɗettu waɗana. Non, mi nana mo watta. Mi prépare ni compte bancaire ma on. Terrain o mi soodi parcelle on. A faami? Hannde ka ko sega ko lutti ko addanan tun ɗuma on signen quoi. Ami gongo ɓe neta ko wosi moƴƴere neeɓi nde tawa e ñowre. Neeɓa ni law woni. Ko ɗum waɗi neeɓa ni law ɗum. Non, non, la fin, c'est désiré, s'il te plaît, hein? Hein? Ok, Allah. En tout cas, ɗo, ko saga min fini haalnima ko ya waɗ ɗo. Parce que kala ko haalanda la, min ko ɗon e ɗon. Non, moƴƴa, ça m'a Mi ala waɗde ɗum midi e 14. Moƴƴa, moƴƴa, hein? Ok. Mi yaafo mon to ɗa kon. Mi a yenni la, hein? No, yaafo, yaafo. Ok. Anndi wo, goɗɗo, si moni, goɗɗo, si monike, suɓata ko haala, ko ɗum heɓi ɗon, mais yaafo. Yalla, yalla, yalla. Ok? Ok. Ɓara mo he quoi. Ɓay na mi fenani. Mi jendi Conakry. Coin à coin. Coin à coin. Mi yaali raabi mo ma. Mi jendi ha mi ronki, nara mi ronki. Bappa, mi yiɗa nande ɗum. Mi ronki. Bappa, mi yiɗa nande kan haala. Mi yiɗa nande kan haala, o yiyaali raabi mo an. Ko a yiɗa nangol kan haala ɗo, Bappa, o jindaali taw, o jindaali. Mi ronki. Mi yaali mo. Naga so yaali silendi. Ɓay nan mi ɓe ngandi nananta mo ɓe mum ɓe. Ɓe nanata fes. Ɓen no derasini ko akiri jaman ɓe suɓi. Hakkilde akiri jaman ko mi faala, hey, hey. Kisiya maɗa, mi faala tigi tigi on. Ɓay raabi mo ma o jaɓaali. Seeɗa yettude sosi ronditoɗo, ko ɓawde ko on bajjo jogiɗa. Sa acci joni programme men o laatike mi ronnima ɗo. En laatinay, Yalla no moyi, heɓen suka. Ɓay ko ngorum. Ah, bappa. Accu laatine muradu. Bappa, si wallahi billahi, si na wona mo ko hara ko hersa ko mi marani on ko ma tawde ma la jogitani on ƴiƴam. Hakkunde ngi Allah, bappa, mi wolanayno on joni ko naatayno e noppi mon heƴa ka hoore moɗon. Billahi wallahi. Miɗo wonde e wurere yiite ka nder reedu am. Miɗo wonde e ande ɓernde ka nder ɓernde am. Onon taw na ɗum ɗon ma pino. Koyo nango e wolangol lan affaire innugol ko yen famude. E mawɗo gorko. Ndarale min kadi so a yiɗa yewtude ma ɗum ɗo ko fii tun no moƴƴira hakkunde. Selen fii ɗum ɗon tan, na o programme ɗo wonde. Ɓen ɓuren jogondira wona ni. Ɓe ɓuren en jogondira o si ɓernde an nde mutti, o boboru an ɗum arti. E bappa. Ko pellet so a acci programme men on marsi. Allah hokki en ɗo. O fini to ɗo ka ngala. Moƴƴayno do. No gasa susi. Min yo mi yiɗa kan haala, o fini to kan haala. Ko fii raabi wowleteeɗo. Mo acce ko fii raabi. Itane la raabi mo an. Salo la wolangol fii programme dewle dewle. Fanko non wasa mono pantibude. Anni mi yiɗa ko mono. Accitela, accitela fii Allah. Accu wikka gollan. Sa wikki kela min na suɓike ɓe ko kene. Tawi ko on yiiri lan ko kene. Mi yiiraali ma. On yiiri lan depuis moodi an feƴƴini. Mi yiiraali. On yiiri lan hay ko dolo kundu soku. Ko mi wowliri ta goɗɗo waru kadi adi tolla hilan ɗo min duwa ɗo présentagol. Jooni noon ko on faalaka goɗɗo tokko ko ɓernde an nde wonno e ko wonki an ki wonno o wata la wallitaade ɗum noon. Ila wallitaade ma kono ala marché woni. Ila wallitaade ma. An tigi no laaɓan ma fof ila wallitaade ma. Mi jooɗaaki ni tun. Min ko mi ronki haala. Mi ronki haala. Wona hanki e hannden. Mi jindi ha bimbi han 7 heures mi fuɗɗi. Mi jindi mi seppi ɗo han ka bele mi yaali. Hannde mi fuɗɗi bonfi han kalumu to mi yaali huunde. Weltono lande. On jindaali taw ɓay on yaali ka woni ɗon on jindaali taw. Ɓay on yiyaali mo on jindaali taw. On jindoto yaw ngaɗa e gaani on yahaali toon. On yahaali taw. Si Allah jaɓi, fii no weltoroɗa, mi waɗay toujours kadi no weltoroɗa. Kiikiiɗe hannde mi fowtotaako kadi. Kiikiiɗe. Mi yaltay kadi, mi ndaara kadi baaruuji ɗin. En na en, baaruuji ɗin. Nanande? Ñande yuɗo Raabi, Raabi arti ka suudu wo, bappa. Raabi heƴi e dewgal okkitirɗon Raabi. Min ka ɗon min haray mi jaɓi gorooje mon ɗen. Ah. Ne. He kan e. Parce que an joni mi anda ko Mira ta innan he, inna innan. Min he kan e. Min he kan e. Sa yi hande ñallan daro dow yewtude gole ma ko ɓa mi ala feere la ñiide ma dero. Sina ɗum billahi wallahi tima a mettiti lan ha e dande. Goɗɗo no waɗa goɗɗo ha yimɓe mettita mo ha e dande e an non c'est le cas. Alhamdulillah. A faami? An non c'est le cas. Alhamdulillah ka problème ala. E nder ɗum ɗon billahi. Ko dernier avertissement wonnitima. Ñande min Mira mi noddutuma mi inni mi tima waɗu ɗum ɗo accu ɗum ɗo naati ɗo yaltir ɗo. Nden ñande noddan kala ko faala siɗa faala eno na ɓen a woni ɓen a mi nototon. Parce que trop c'est trop, j'en ai marre de toi, j'en ai ras-le-bol de toi. A faamude ɗum? Ɗa anndi na an tu woni nder ɗo? Ɗa anndi wona an tu woni nder ɗo? Hiɗo ɗuuɗi ɗo hay mi wata kontu. Mais sondo be ko an, sondo be bimbi alanama, jamma alanama, kiikiiɗe alanama. Ne miɗo wuli hay tam heɓo hay muusuɓe han tawata ko sabu ma an. E hoorele ko min adduma ɗo. Ɗo ko min laami. A faami? Soɓɓe ɗiɗo goy wata wono e batowal gotal. Est-ce que ɗa faamude? Ko gooto wona goya on fulkanno, sino fulkanno ɗo non haray quoi. Parce que mi ronkanima kof, goɗɗo si wulata yo yeeso, en tant que goɗɗo no wulude ma, tant que goɗɗo no considère ma, a annda on ko neɗɗo goy. Mais ɓa ko bareyagal, mi hollete min bareyagal ko mo mi yettani yo. Parce que hannde kadi, hannde kadi, hannde kadi, je te vois comme un ennemi. Tellement que hannde ko tawi kon tu me dégoûtes ma. Hannde tu me dégoûtes, billahi wallahi tallahi, je te mens pas. Hannde a wel kala. A waɗi haa fima hoosike ɓernde an haa e daande. Min on no, min na mi ñamakalaajo goy. Min na mi jaliijo de. Ko dernier avertissement woni. Si tawi a wata waɗde ko min ni kon, tu prends tes clics et claques et tu fous le camp. A faamude? Sa wolda accela, hokkela min kattan mi wola, Mira. Siɗa inni ɗo hanno affaire ko bareyagal. A inni wonno siko bareyagal Allah ela. Min tawa nan fof nandi bareeru ko ɓuri lawo ko bukkol. A nande? Andi ko min leydi. Merci, accu haa mi jeyna. Bareeru min ko ɓuri lawo ko bukkol. A faami? Deuxième des choses, ko wonɗa haalude ɗo ko. Seke ko ɓaawo ya aray haalanama timan waɗo, timan waɗo. Haa hannde a nangi ɗilan action ko ɓoni waɗde ko. A mari preuve ko wonma haalande ko. Nde ñande mi ara mi tawi jaggi client ko makko. Nde ça veut dire quoi? Ka alina giti ande mi sutorno. Ka ko tricage mo. Eh? Jooɗo ɗo. Jooɗo ɗo inna tima a waɗi ɗum ɗo. Tima a waɗano min yiya ƴawra ƴawrani. Jooɗo ɗo nde ñande ko arjungo ma e Raabi mi tawdi ley ga. Ɓa noon ɗa jooɗi ɗo Raabi ara inna ma. Min tima waɗi lan ɗum ɗo inna awa. Tima acci ɗum ɗo inna awa. Ñakko ngon fof miɗo andi ni ni ko min woni ka nder barga. Kono aroyay ha ka ley koyɗe ma hiya tara tawa yin ko. Mi nanani ko wiɗa. Mi inni, mi haalanama fiya faamu moƴƴa ɓay ko pulal moni haalgol. Na kisi dey. Raabi e arjungo ma mi tawi ley ga. Ɓaano miɗo juuti hunduko, miɗo ɗuuɗi haala ko mi haali o ko fenaande. Ila ɗuuɗi haala ɓuri bareteɗo. Awa hannde noon ngenani lan gaño ko gaño. Gaño ma so woni ya alaa ko waɗa. Alaa ko wiya e ma, mo wiya gite ma ɗen ɗuuɗi. Ɓe inni noon ko muynaɗa wottete. A faamude? Ɗen beppaale ma ɗon, nden fenaande ma ɗon, min ɗum waɗa lan fus, a faami? Ɗum trakasa lan min. Ɗum ay ŋaasaali lan. Ɗum ay, hay mi arjul daaga on go. He awa a fenay. Mi innuma. Ella ala. Awa o no metta ma min noon. Mi gayni haalande ma ko mi haalanta ma kon. Ko dernier avertissement lan. Siɗa faala a inna a yiiɓe waaluda. Min mi hoolotaako ma nge penaale ma ɗi. Ella ala. Aden jo eggi. Andi wo mo ɗuuɗi haala yoɓa ñamaande pati makko luttay noonde. An ɗon a yoɓay hay ñamaande 200. O woye duubi ko kine an ɗen ɓurdi kon. Anndi de ɓaa ko min ni, mi haalanaama, mi neeɓaama haalneede goonga, na goonga fof ko haalete, mi nanaani. Kala ko ari ka baar ɗo hibboto e hoore am. Mi yaha yiira gite ma, ne ɓaa na bunɗo so Allah jaɓi. Tuwaga. An ko tuma golle ma o yalti, mo ina waɗa tola. Anndi mi alima ka. Mi alima ta kana problème ka, na ɗum addu ma ɗo ka. Mo ma problème, accu argo mi yante. No mi koye yantana problème. Non, c'est que piiji bêtise ko na la waɗi ɗo ko ngala mi tittude quoi. Ha? Conki fin noon e yaa yiite. Acci yan to, acci to, acci seli taw fii programme men o yalti toon taw. Awa mi annda ma anndi, est-ce que ɗa anndi ɓeyngu ma ko jokki toon? Jokki toon. Plan ɓeyngu ma o fof, no ko junngo an ɗo. Ɓeyngu ma lanndike ma fii oto, ka o lanndaaki? O lanndike ma fii oto. O lanndike ma fii compte banque ma, carte compte bancaire o, ka o lanndaaki? O lanndike ma fii compte bancaire. O lanndike ma kay fii terrain e fii cuuɗi ni yaade darna mo ka. O lanndike ma fii ɗum ɗo fof. O lanndike ma fii suudu ka. Ok. Mi haalani ko ɗum waɗi ɗum ɗon fof, on cause ɗum ɗon fof. Awa sa gayni, a gayni waɗango mo ɗum ɗon fof. E makko on divorce ayi. Ko lanto mo woni direct divorce. Merci. Donc, ko arnat golla ma faala perdingo ɗan, si ɗum a jandi o faala, ɗi tourne golla complètement. An tigi calculani e hoore ma, ko ɗum ɗon o faala. Ko arnat non ka ko ɗum an tigi calculani ɗon hoore ma. Sikki mi o ni lan. Ɗum ɗon, si waɗani mon ɗo, si haala ɓernde makko ne waali ko télé man ɗon. Mi ari mi décidi mi waɗay. A faami, hari mi programme, mi suuɗi e terrain on, ɗini terrain on, ko kaɓeɗen ɗo. Payki ngon ɗo, ko yiɗan terrain maɓɓe on ɗo, ko suudu maɓɓe, suudu ñande. Manda tous ɗa anndi mo. Payki, nana inde. Ah, footballeur jo. Nana inde. Ko yeyiɗan terrain maɓɓe on ɗo, ko maɓɓe. A faami, non ɗo ari mi suuɗi ɗum ɗo parcelle o. A faami? Non. Sa inni a waɗay ɗum, waɗay a ruinike. Ɗum noon mi haalantama. E honɗum kadi? A ruinike. E honɗum kadi o miiji toon kadi? Yo tan fiyande mi laaɓi. Ɗum noon mi haalantama ɗum noon fof ko tanke minima e woni kono sa ala jam min. No min wondu ko, a faama min wondu ko e ma na, ɗum noon na ko satti noon. Koko satti noon de ɓe sattini giba mi jokkuma. Hono faanɗa wa, moɗane wa, mi ɗum. Mi ko yo wondu. E wondi awa? Oh, nani wondi e fi. Sa yon bifinama o sukkulara ka Europe o saltu woni ɗuma capo wey tampu koye nande koye ko noon o ƴettirma. Ande importance, min noon anndude importance ma o, nde ƴettude la men da ko toon laala waɗi. Joni yaafo, si yaafo, kanko mettuma, kanko andira mo waɗima. Ko musma ko ɓerɗo yaafo. Mi o wonduno na e dano. Mi safa, mi keɗodire porto. Ɗo la Guinée ɗo, ɗo fanni joom mon. Min ɗo miɗo sikkude ɗo ka vrai. Ko mi vrai, mi sala tout ça, ala ka tan trahi ɗum. Mais ɓay ɗum ko trahir ko mi hollidira ko mo feeti ko mi so. An tigi ɗa anndi ni, sa inni a wona fidèle ɗum a ɗon a ne e barrière ko suudu accani toon fidèle. Ayi, ato ɗa tan ko an ɗo. Ko ɗum fanda mo. Ko ɗum fanda mo. Min ko yo wondu yiɗala. On ka maɓɓattama. Non, non, min sa yiɗi lan, mi hollete, na fi goɗɗum jokke ma, mi yiɗi ni tun. Si sago Allah, ɓay parce que na yiɗi ma. Yo. Ɗon non kadi. Ɗon lanni. Ɗum e an nan non kon ɗum kadi o miiji télé ma quoi, ko non faala renseigné moƴƴa. Non, mi a wasama. Oɗo, oɗo sikki jaltine mo. Jaltine mo quoi. Raɗo, raɗo mo, raɗo mo. Fof, fof yaltinama. Ɗum ɗo na fam, enen ɗo heddo duga. Nangan duga sanga wala ko tewde ɓernde nde. An tigi ɗan nde, anndi ko gorejo, an tigi ta sutti men ɗo hay qualité jamen ɗi na goto. Na goto. An na goto ɓuri mo. Walla, donc na goto. Joni c'est bon. On va gérer ça, nan. Ah, problème, non. Oh là là, je t'aime. Toi, je t'aime. Mon Billy à moi. Bisous. Hare na tati, ma ɗum ɗiɗi ma goɗɗum go. Ko min noddi fiyon ɗo hannde kadi. Hannde noon, sima silangal de fiyalla mi faala ya jentola. Fiyalla. Si a anndi a wata jentagol ko mi haalata kon, s'il te plaît, yaw. Parce que hannde sa yi mi nodditiri on ɗo hoore doy e doy. Min naafi Sonko goy mi noddiri on ɗo hannde. Nan anndi no an hiɗa frenni ɗo ɓuri fop. A faamude, si tawi a anndi a wasa a wona prête jentagol ko mi haalanta ma kon, fi Allah ɗa waawi yaade. Sin fuɗɗo noon discours an on de. Goɗɗo waawi metta mo hay kine makko ɗen luubete, wowlu, mi fanki. Ko mi noddiri on ɗo, ko fii haala kanka nder bar ɗo. Lanni lan mettutude. Haala ni. Haala ŋerme e yennindiro e fii affaire susu on taw ɗum ɗo mi faala ye waɗu croix. Parce que na fii susu addi en ɗo. Enen fof ɗen anndi ko ɗum addi en ɗo. Ɗo na waɗirgal, waɗirde susu ni, na salle de réunion ni, na salle da, ɗo no yo d'assemblée woni ɗo. Est-ce que ɗon famde? Mi yiɗa hannde kadi haala fii susu, ma haala fii peeraaji mo o faala, mo kala e men no anndi ko waɗira ɗum. Nder ɗo kadi ɗen anndi ko ɗum woni nder ɗo. Mi faala yo on change comportement, change on style ji mon, change on comportement, surtout non Ansima. Mi faala ya accu nawlingu ma ngu, parce que yiɗa anndi si goɗɗo ari ɗo hara na an ko, hara na ko ma waɗi. A faalete hay warugol on tigi siɗa mari feere. Ɗum ɗon fof no anndi on, on nanndi ko mi même pas ça. Golle an ɗe mi yiɗi. Sa yi miɗo waɗirde ɗo miɗo portude parce que la yiɗi golle an. Kono yiɗɗa e client hay ba. Bandi Guinée yaga konde wadde ko naɗen golle ɗon ɗo. Ah, de a nani wo bandi Guinée yaga, bandi Guinée no. Justement, porre ka. Justement, ko fii ɗum ɗo mi noddiri en ɗo. Est-ce que ɗon faamude? Ko fii ɗi haalaaji ɗo, ɗi flèche ji ɗo, mi faala en arrêté. Parce que hannde kadi en feƴƴiino ɗo, mi faala en janndu, mi faala en hewtu e level goo. Mais no yaarde ni antima a nanata, an mi anndaa si na hayre woni ka nder hoore ma, an goɗɗo ko haalan ma o ko sens contraire. Mira, chaque fois si ɓe yewtude a minimise la yeeso. Mi alaa minimisugol, ko an woni waɗugol. Wawla ɗum ɗon accitala min a tranquille. Mi sikki ɓee ɗo fof no dari ka. Est-ce que goɗɗo en posike ɗo hannde? Min mi ronkata goy. Na onon ɗo fof ɗon heɗiti. Min mi ronkata goy. Mi bantike ma jooni. Ko ɗum goy mi adoran ma. Min ni si a wata jentagol yaw. Si a wata jentagol ko mi haalta ko yaw. A faami? Ko mi faala hannde kadi si goɗɗo ari ɗo. Onon ɗo tato moni haalangol. Si goɗɗo ari ɗo, si tawi ko ko ma waɗi, si Allah hara gooto jalousaali, mi yiɗa haala, mi yiɗa ɗuma, surtout ko arsike makko. Est-ce que ɗa faamude? Ko arsike makko. Si a yii goɗɗo fof no cukkii mo, no haala e makko, surtout ƴiiƴam makko ɗan woni. On faala lan ka ñaamugol. Sarno ka wonɗo lan naɓugol. Ƴiiƴam makko ɗan. Sarno ko ɓen ko ɗum ini tikki e hunndukooji mon e gite mon ɗen e makko. Ɗum ɗo. Ko ɓay ko goɗɗo bonɗo no nder o makko. Ko jara e woni. Bonɗo bof no nder on tigi noon wara yaltude. Ɓe njaha ɓe nani tuba, nani tuba ñirra tima. Tima ko ɗum ngo tawe ko gongo men. Tawi goɗɗo no boni nder ga, eh. Tawi goɗɗo no boni nder ga. Ino bonɗo no. Onon noon ɗiɗo boni nder ga. Onon tigi ɗo nganndi bonɗo alaa ɗo. Ɓe tolmodiri ɓe naata ɓe yaara ɓe yawra ɓe. Silence, silence. Rawniri noon kono ɓernde ma. Eh, Allah waɗe doy. Ah, mi waɗete e baade. A fof ma wona e ɓakkate bale. Iɗa anndi piiw gootum. Hay gooto bonaaɗo. C'est juste que ko jalousie woni ɗo. Juste que ko jalousie woni nder ɗo. Abbolan, attends, je termine. Yalla. Min na son ko mi faalaa ɗo hannde. Min ko yen, honno yo, ko yen faamondir, golliren e hoore no duwirano. Parce que ko baran ɗo tun arata tawa iɗon sonka ɗo, iɗon waɗa kala ko faalon, anna e hooreejo ala. Fiyon ɗum. Hi? Gooto wo bona e nder men ɗo. Mi añaa kadi hay gooto. Mi faala ya faamu ɗum ɗo. A wonde sikkude min lan añitima. Min mi añaatima. Onon ɗo fof ko tima mi acti ɓannude. Mais so a yii hannde tima no woniri sera, c'est parce que c'est sa place. Goɗɗo ko no woniri non, ko non ƴettitirta mo. Anndi an e min, an e min, on ne voit pas les choses à la même manière, ni de la même façon. Donc, ko fii ɗum waɗi mi ƴettitima, mi waɗi mo côté. No addiran ma o yaara mo no. Si wonaa ɗum, o no acci on addude, arde ɗo. Minen acci yon, habbolan, habbolan. Gooto alaa mo yardude goɗɗo ko golle makko. Min ko mi wala way. Parce que mi anndiraama ɗi piiji ɗo. Anndiraale jooni noon, ko ɗum ɗon mi woni rectifiede. Fii yo fof wonu comme avant. Mais si on ɗan haalde ɗon haalde, kono faamondirte. Min ko mi noddiri on ɗo fii Allah. Raabi an e tima lan anndi ko onon woni ɓurata wel on no feppata ɗo. Fii Allah mi faala yo gasu. Min so faami. Ko min non ngoy woni innude o fii Allah. Nawlila nder ga. Min alaa goɗɗo problème ko haray ka. Nawlingo alaa nder ɗo. Min ko mi noddiri on. Min ko mi noddiri on. Min on non mi yehi parce que mi alaa ñallal ngal fof. J'ai quelque chose à faire. Normalement, innde an nden ko hunduko ma. Innde an nden haa mi yiya innde an nden ko hunduko ma. O yennuma honɗum tigi de. O yennala baara ko ko yittilan ko. Peu importe, gasi, Allah alaa joyi. Min gooto ƴawnalan ɗo. Min gooto ƴawnalan ɗo. Ko golle an ɗen ƴawnilan. Acce faamondiren fii Allah, parce que naa fii Sonko mi noddiri on ɗo. Acce min goɗɗo ñaaɗa ɗo goy ɓuri lan. Goɗɗo faaminkinaaki goy ɗo ɓuri lan. Problème alaa. Est-ce que ɗon faamni? Mais si min ni on fii Allah, faame ko fii Allah, ko futti mi faala hannde kadi nder ga. Hi? Tima e Raabi fii Allah mi jeeji on. Haala alaa nder ko onon ɗo ɗiɗo lan anndi, je compte beaucoup sur vous. Haala pus mi naniraali on ɗo haa hannde. Et merci beaucoup. Ko ɗum ɗon hadi. Miɗo yaltude en kiikiiɗe. En kiikiiɗe sallude. Ndaar tun ko kippa tun hara ko wata lor, lor, lor. Sa ñande. O gorko ma, sa joytaaki mo, a perdi mo, ko min noon haalan ma. Ɓay noon a ƴetti hoore ma, aɗa waɗi bulu, aɗa ƴetta tun hoore ma, aɗa jonna mo. Tan anndi.